Hiɗen arde hannde kadi ka Tindi e Taali e haala Pular. Ko sonnaajo gooto lanɗo gooto. Mi yiltitoo ka sonnaajo. Sonnaajo on ko afen. Ko lanɗo gooto Alla okkunoo jawdi. Jawdi non ɓaawo ɗoo ko gelooɗi, kaŋŋe e jamaa, parce que ko lanɗo. Alla okki jawdi. Jawdi makko ndin alaa kadi eɓɓetee hawra. Hiɗen waawi tun wiide milliardaire, kadi Alla okki mo laamu. Ɓaa okkii mo laamu, ko teemeɗɗe teemeɗɗe woni ko gollanta mo par jour. Galle makko ɗen ɗe fop ko ɗe kaŋŋe. Ka o jooɗtoo ɗon ko kaŋŋe, ka o waaltoo ɗon ko kaŋŋe. Ko kanko kadi woni ko laamii on lanɗo ɗon. Ko o wi'i woo kadi ko ɗum wonata, parce que himo laamii, Alla no okki mo jawdi. Ɗin ɗon fow Alla no hawtindira ɗum. Anndi Alla, kono o yiɗiri, o waɗiranta tagoore makko nden. On ɗon non tawi himo okki mo laamu, okki mo jawdi ka aduna ɗoo. Ñande goo lanɗo on jooɗii, kañum tun, miijitii, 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 haa huunde juuti lutti. An non tagaaɗo e hakkil mum, o miijitoto. Miijitagol ngol no moƴƴi, sa miijitike tun, no hasii heɓaa ton damal ngal rewaa. Ngal tanƴiniɗaa kadi, sa rewii ngal moƴƴay. O miijitii haa neeɓi seeɗa. O inni, o hulii taguɗo mo on jooni himo faalaa ɗaɓɓude baraaji. Ɓaa jawdi ndin ɗuuɗii, sa ɗuuɗii jawdi, si a wattaali yila, a ɗuuɗoray kadi junuubu. Sabu a mettay wurtude. A wonay e nowru wooturu. Ko goɗɗo atti haali woo, ko ɗum woni ka hakkil maa. O miijitii, o wi'i jooni, ndii jawdi ɗuuɗirii mo. Ko haali woo, ko ɗum ɗoo waɗetee. Himo faalaa jooni darnude juulirde. Gooto yeddataa mo. O formi darnugol juulirde. O holliti ɓe o laamii ɓen, o holliti leydi ka o laamii ɗon. O wi'i, yo teddungal e mooɗon, miɗo faalaa ittude e jawdi am min darnugol juulirde. Haray non onon fop mi lanndaaki mbuuɗu mon e nden juulirde. Ko mbuuɗu an ngun tun, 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 tun yahata e juulirde nden. Mi lanndaaki mbuuɗu gooto nder ton. Kala non kadi ko goɗɗo waɗi, mi yoɓay mo double. Huunde ko goɗɗo waɗata ɗoo, mi ronka mo yoɓude alaa. Addayɓe ndiyam ɓen ko yoɓeteeɓe, addayɓe koccu ko yoɓeteeɓe, addayɓe njaare ko yoɓeteeɓe, addayɓe siman ko yoɓeteeɓe. O jokkiri non, o jokkiri non haa Alla waɗi juulirde nden nde gasi fes. E nder taw ko juulirde nden mahetee kon, ñande fow ñande ko honɗum woni golle makko, ƴettugol puccu makko ngun ara ayna gollayɓe ɓen. Nde wonde o arda e sonna makko. Nde wonde o arda e ɓiɓɓe makko, nde wonde o arda e welɓe mo. Parce que kanko laami, mo mari puccu. Ko ngun tun o arata o jooɗoo, sera ka wona golleede ɗon, o ndaara golle ɗen no woni yaarude. No wona gollireede non. O jokkiri non, o jokkiri non haa hewti ka rawnetee ɗon. O ari. O tawi jooni hewtii ka rawnee. Ɓe haalani mo jooni julde nden ko ɗum no woni nde woɗɗike. Hewtii ka nde rawnee. Haray himo faalaa waɗude ñalaande ka nde uditetee ɗon ɓaa ko juulirde. Ɓe inni awa. Juulirde nden rawnaa. Ko waɗetee kon fow waɗaa. O wi'i yo ɓe ƴettu cenɗe ɗen fow ɓe winda innde makko. Kanko on lanɗo. Koteeji ɗin fow kala ka iwruɗaa ko innde lanɗo yi'ataa. Ka iwruɗaa o ko innde lanɗo yi'ataa. Ɗum waɗaama jooni e juulirde nden, fiksaama e muuɗum. Wawɓe windude windi innde makko nden direct kanko lanɗo on. Ka iwruɗaa o, ka iwruɗaa ko lanɗo on yi'ataa innde mum e muuɗum. Ɓe eɓɓi ñalaande. Ɓe wi'i jooni ñalaande kaariire. Ɓe waɗiri jonte ɗiɗi fii uddutugol nde. A anndi uddutugol nelante kadi misiddaaji ɗin fop, karamokooɓe ɓen fop nelante. Jon goɗɗum on fow nelante. Wawɓe wano ɓe wawi ɓen fow nelante. Yimɓe, jamaa on fop nelante. Ɓe taƴi ñalaande, ɓe waɗiri jonte ɗiɗi. Ɓe wi'i ñalaande kaariire, juulirde lanɗo on udditete. Ka iwruɗaa o, ka iwruɗaa yi'ay bindi lanɗo on ɗin. Lanɗo on ƴetti puccu mum ngun, hucciti no habbii ñalaande, wattu ka juulirde nden udditetee ɗon. O yehi. O jooɗii. Balɗe tati, nayi, bindi lanɗo on ɗi muti fes, a sikkay an melti effaci fes. Sonnaajo gooto innde mum ari place ka bindi lanɗo on wonnoo ɗon. Ka taarɗaa o, ka taarɗaa ko innde on sonnaajo ɗo yi'ataa innde nden e juulirde nden. Ɗon anndi jamaa on no yaawi ada natta. Woɓɓe rewi ley yehi haalanoyi mo kisan waltaali. Ɓe inni, he, woodi arɗo bontini bindi maa ɗin fop, windi ɗo innde sonnaajo. Ka saare ɗo kadi. O wi'a ɗum ɗo ko buy metti. O ƴetti puccu makko ngun, o ari o wi'i ko hombo waɗi ɗum ɗo? Gooto jaabaaki. Ɓe wi'i men anndaa, menen kadi men yi'i tun ɗum ɗo. O wi'i yo ɓe ƴew ɓe effaça fop. Masonɓe ɓen ari, waɗi eselje, ƴewi, effaci kala bani ka innde makko woni. Bonniti fes. En itte fes. Innde debbo on kala ka woni itte, wattite innde an nden. Parce que ko goɗɗo ari waɗi bandiyaagal, ƴewi, hino bontude ko ko mi waɗi. Kono non si mi hendike on tigi, mi waray mo. Hiɓe anndi lan goy. Ɓe fitti foppo haa laaɓi pos, ɓe wattiti innde o lanɗo. Lanɗo on ƴetti puccu ngun, hucciti yehi. Itti yimɓe 80 ko ayna nde juulirde. Wata goɗɗo ñentito, ara itti bindi inɗe lanɗo en ɗin haa watta on hewta. O ƴetti puccu makko ngun, o rutti. 80 mo bee no gardiri senngo. Fii wata goɗɗo ɓatto ton, sakko na bontinay ko waɗi ko. Ɓen ɗon no ayni. Haa jonte ɗiɗi ɗen timmi. Ko ɗum woni, ɓe o holliti ɓen fof fottiti. Karamokooɓe ɓen fof fottiti. Lamɓe ɓen fof fottiti. Jamaa on fof fottiti. Na'i hirsa, gelooɗi hirsa. Wi'a ko hannde juulirde nde woni ko uttetee. Ñande juulirde nden faandanoo uttegol ka jamaa on arnoo jooɗii ɗon, bindi lanɗo on ɗin foppo muti. Bindi sonnaajo on arti wonti ka wonnoo ɓuri kadi jalbude. Ka wonɗaa o, ka wonɗaa ko bindi sonnaajo woni ko yi'ataa, ko innde makko woni e juulirde nden. Lanɗo on on tuma wayi finto ndi finto soppi. On tuma o jiɓike ɗum ɗo, ko honno ɗum ɗo woniri. Kono non ka jamaa fotti, fow fotaali. Woɓɓe Allah no hokki ɗum ganndal. Hiɗa anndi jannguɗo jooɗiiɗo nokku ngootun, himo anndi de. Kono no woodi ka hatti. Jannguɗo hayliiɗo no anndi. Jannguɗo kadi hayliiɗo yanngiiɗo on kadi no woodi ko anndi. Jannguɗo hayliiɗo yanngiiɗo tawi no jooɗii ton, no ari e nder on jamaa. O wi'i, "Accee hakke, honto lanɗo woni?" Ɓe wi'i, "Hino lanɗo on." O yehi haa ɓattii lanɗo on ka jooɗii ɗon. Lanɗo o wi'i, "Min miɗo waɗa innde an e juulirde nde mi finaasi hay mbuuɗu gooto tawaaka ɗo. Min ko min finaasi. Ɗum ɗo no ara waɗira ni, kara ko ndure woni waylde ɗum ɗo." Karamokoojo wi'i, "No. Huunde no waɗagoy hara ko e Allaahu lanɗo on kadi woni ko immori. A lanndoto ko honɗum addi ɗum ɗo." O wi'i, "Hiɗon anndi inne o sonnaajo ɗo?" Ɓe wi'i, "Hii." Ɓe wi'i, "Ko ɗo jeyaa." Ɓe wi'i, "Addoyee mo." Lanɗo wi'i, "Addoyee mo. Si ko kanko woni waɗde o ñenngo ɗo, men faamondira." Ɓe addoyi sonnaajo on, on no diwna. Ɓe inni, "Ko innde hombo ni?" O wi'i, "Ko innde an ni." Ɓe inni, "Ko honɗum waɗanɗaa ɗo?" O wi'i, o anndaa, o miijaa, o yaalaa. Karamokoojo wi'i, "Naa non lanndortaa." Lanndii mo si haa han o ronndike ɗo paaniwal ndiyan o addi, walla o adii koccu, walla o fitti, walla ko honɗum o waɗi ka nder juulirde nder ga. A lanndoto ɗum ɗon taw, ko ɗon taw iwtirten. Ɓe lanndii mo, ɓe inni, "Ko honɗum meeɗuɗaa waɗude ɗo?" O wi'i, "Hay fus." O wi'i, "Ñannde wootere ko o maanditii, o waɗi." Lanɗo on ari, humi puccu mum ngun ka damal galle makko. Naati ka nder juulirde no wista kañum e jiwo mum. Lanɗo nden ñannde ko kañum e jiwo mum ardi. Puccu ngun ƴetti daande nden, pooɗi ni, haa daande nden no hooca. Tawi himo lawƴa, ndiyan ɗan no ili ka leydi, puccu ngun no laafi ɗenngal ngal no hoocude, no faalaa henndaade ndiyan ɗan, metta, parce que ngu ɗonɗaa. O naati, o yehi ka loonde, o ñeɗi e horde haa heewi tef, o ari o jogiti haa puccu ngun yari fes. Metti horde nden. O yehi o addoyi kadi o ɓeydani ngu. Ngu yari haa ndiyan ɗan heddi. O naati, o wi'i kanko ɗum ɗon haa han o meeɗi waɗande lanɗo on. Karamokoojo wi'i, "Wata ɗaɓɓu ko majja. An ko ko waɗuɗaa, ko ko finaasuɗaa, ko ko wonɗaa hoccaade toowa, mo haalanaali ma goonga, ko fenaande o haalanay ma. Baraaji ɗin fof Alla ko jonni ko o sonnaajo ɗo. Alla ko yoɓata ko ɓernde nden, yurmeende nden. Wonaa miɗo jogii, wonaa miɗo njanɗi, wonaa miɗo ñaaɗi. Siɗa ñaaɗi ko an anndi. Siɗa jogii ko an anndi ko honɗum woni waɗude ko jogiɗaa kon. Siɗa mari jawdi ko an anndi ko honɗum woniri gollitirde. A anndi an, si a kalkilii ka binndi, ko ngañaneendi wonɗaa waɗirde. Juulirde ko ko kafaa. Wiiɗa darnde juulirde. Mo kala ko Alla taaginani ɗum yo addu. A anndaa ko e hombo karaw mum jaabotoo. A anndaa ko hombo Alla jaabinanta. A sikku Alla no haajaa e kaɓɓe mbuuɗi ko fawndirta ka aduna ɗo? Alla toujours ɓe inni ko ɓernde nden woni ko o reeni. Ko nden non o reeni, o tawi ko oo ɗoo ɓuri laɓɓinde ɓernde muɗum nden e fii golle ko jokkuɗaa kon. An ko holliro jokkuɗaa e doole, e hiɗa jogii, e hiɗa waawi ɓe. Ewa doole non ko Alla jogii. Moƴƴere makko nden ko kanko andi ko hombo jonnata. Himo suɓi non, lilti, wi ko ɓerɗe moƴƴe ɗen. Yiɗana hoore ma, ko yiɗanɗa hoore ma, ko yiɗana ɗum yimɓe ma ɓen. Kala ko tawata a faalanaka hoore ma, añana ɗum ɗon kadi kala ɗimmojo ma, ko ya yiɗu neɗɗanke. Neɗɗo añata neɗɗo, o laato neɗɗo moƴƴo. Aljanna Allah on, a laaɓay, laɓɓina hoore ma si wawa mo heɓude. Moƴƴere, ko woni ɗo kon fow, e nde juulirde ɗo fow, kala ko yiɗa ɗo, wata landito ko o sonnajo ɗo woni ko Allahu lanɗon jaɓani. Fow wi iskin ka jaɓa. Lanɗon uggini ɓanti, uggini ɓanti, tawi ala ko wawi. Hay si ko honɗum tigi de, hay so élimini nde ha honde tuma de, ko inde debbo on, ko ɗum ɗon ko Allah waɗi, ittata. Awa haray si a wondi e yimɓe, a wondi e jama, a heɓi doole, ko ya wallito ɓe inna. Wona ya hollu ɓe doole, sakkoɗa ɓe cenɗe ɗen fow. No woodi ka sakkotoɗa ɓe. Ko an sakkoto, Allah sakkotako. Ko sakkaki ko fof hewtay ɓe. Haray ngol taalol ɗo kadi ko ni ngol yaari. Ko moƴƴi kon fof hiɗen tori yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen tori yo Allahu lanɗo pottinan en kala ko boni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.